dadum doone modjema dum deere feewé galle hen ko dum tan gandule len ko do so bondo nati hen nati bonni sari sahi ko do ko Allah fibi modjinde ko gongo ni bonni ko do ko Allah fibi modjet ko modjetta gongo suwirol bonande bokoy o waydi bon ko do ko Allah modjiti ko modjini modjini te kare ko ko modjetta wortinol ko benni min hono ciernu muti e ko wona ciernu muti hay goto hankadi waade di debbe mo sabu waade ji ko buri wallahi min min dantaa de nyaago tan yaafu gacce non kam hakke fi gala fitinaaji halulaaji metude di neddo timma so neddo ne timmuno wona ni wayen waaji neddo timmudi non tagi saha fo neddo felbondire bandu ko sa felbondira ma andi metti kati ha joti ma di ko badda e ko badeda yerli jonga wala ruta ko jundu kadi jiri ko yafna walla yafu ya bonan to jarlo den ba eh Allah jara ma jara ko no um wanne na Allah jara ma jara sabu ko pular hewi di ko ran akille ko mesala so sami suka ene hocci mawdo ene hocci kono an non kam mesala ngal ko an tigi hocci ko an tigi hocci non min duwana ma ko min de yalla jumu balde mo dina battale yo Allah boyne jokkere andam sabu ko badda do ko Allah ne andi julbe kadi ene gandi ko badda do ko wona hunde famat sabu ko fusno ko ko sarino ko ko sakino an non garda ngida ko ada rindina ada mofta ada feewno wadde yo Allah walle dum dendangal kadi dari do e darne mujjinde darne feewnude darne nyodde darde darne kadi rindinde ko sari on kadi yo Allah wallu yo Allah jagandu yo Allah kadi tawfude waaben be bayani non be kadi yo Allah rokkudum enen kanyum en wawre kadi faahude du ne tawno kala ko wona gonga ko gonga tigi buri ko gonga kadi wattinto ad kanyum ado kadi ko kanyum wattinto sabu wonno wayanno asu ko perdono ha laabi o teyani non sabu en anda cerno modi no jamnirta nagini ko nono jamnirta nebbe asu o jamnu dum no hono no jamnirta nay makko dini kono non Allah mo wurtirima e juude makko Allah artimi dum do hel dum non tinnoden no feewi beeru den kadi jaggundirde ko mber ko haasidi non nyawlinta haajinta dawul kono ganden en nyawlino dum de Allah non yettama tay dum do dañam ha asu waawi tan ala yi yurnitaade yirima arti ha e galle he min kam ko yehi ko mi jodaaki faamu yidde tan dañi no hakkille makko tourintir waawde kadi artirde moy galle he waawde artirde moy bandi kon hay so artani kam o joodi taw hakkille makko ndu hutto e bandi kon sabu ko wotti do ko o dañata dum ci ciirnu modi walla hay so dañi ho o dañat ton ko minum be o joodi do do mo kono wa dañi ton mawnu wadde non dum ko perdu de temps mum tan rewde ko fahaande rewde wadde Allah yettama no fiwte de Allah artirde mo hay juudi meden jetten Allah no feewi no feewi no feewi tinno den beeden tinnaare ko jogi den do ko ganda as ko dum kangede dum wana seeda en nyaagi ma kadi yo Allah ittina len seedo kadi en jawnaani Allah dokkude en dumo en jawraani mo de tawno wana yidi heba ko dañi bama on yidde dum danji ndayani nana joodi ala ko be badi Allah enen be rokki dum be kadi ala ko badan den ko kanko yidi en dum wadde Allah juunnane en dum yo Allah juunnane en dum yo Allah kadi juunnane en dum non bes ngam so tay ko ngi do ko don be de ne be de ne ay min kam ko be sa so kam na fi hewan ko yalla ri yafaade goggo tan mi tati ne makko do seeda laata ni mo yallo ya ho ha jeenay as ko jinnaade ko as ko kadu mon ko jinnaadam jaado tan so hebi mo on kon ko jinnaada gonga kadi ko kalnam do cagal makko e do baab abu mi halnam dum tan kadi observa sa sikkude gallo min minima tan jeymo wala min tan mo wallahi gallo min mo ndendimo kayra inde mod inde ngun hen appartement didi wondo appartement fodi inde gulna tamina non
way gal men dak ha ngata atay ga atay juude men bare mo location sari ane ni dana je suñu benni mi dañi sans mi ti jom souda mo wallahi mala yi fanu mako ala senegal ala ko ngama hebe ngari sendu yim dawe baba ko ngama menen fu be sendi bibbe yu mo ci bibbe baba ko ngama no adata go go asalado riwo modu so gan wi esko o senna minema oy boy mi kettodo appartement wallahi appartement wi mako modo ko hokkam wallahi mais umma jara mi be di tengema ñeno go gam na wasan teng mo ke babu tengo ko ala gari dagge ne yalla hu cermo dai yalla bantu da cermo dum dikir jom cermo di barki ya na fiya botan di wadi ya la go barki na den cermo ri kay wata no da jawate bonan angal joni sha go barki mo tok se ala mo gawa